Bandiraɓe musidɓe tedduɓe min calmini on onon woɓe yebde en e kala ñande ɗo e saktirde walla ayaw habrirde Pindi TV en garti gam humnude on ɗon aadi ko weltare noon yaadude moɗon ko weltare kadi yaadude musidɗo men nando men tokar baba wiyete ko Moussa Niang gorko mbo garli jam walema ceerno jam walema hiɗen koɓe Pindi TV to ɓe mbawi wonde nder johli dunde baba adama en garti huftinde on aadi no mbiɗani ko noon Moussa eɗen namdo tan holko jayndeji leydi Sénégal dawri e oɗo subaka hande ko noon tigui jillu hoorejle ndi président Macky Sall to corniche to ouest no wayno jaanen koɓe leydi Sénégal garti hen kono Amadou Moussa on fanno dawru golla ɓe darani caggal e oɗo subakal juma ko noon tigui caggal robino jaani tan andinde bandiraɓe ma en jaaha toon to Grand Théâtre ɗo janɗon hanki gam on ɗon ñalawma mawninde ko fate banggue wayeɓe kono kadi ɓen hisniɓe ma en gartu hen tawi koye ballal darno on ñalawma ko Hammady Dieng ma en gara hettademo so Allahu lamɗo jaaɓi caggal mum ma en gar e commentaire uji bandiraɓe waɗɓe commenté ha heewi joni joni Moussa gudditirten ko jayde guindire nde le soleil national ko noon tigui le soleil national natal makko o wiyete ko Kabiline Ousmane Diatta ɗum tigui woni ndeɗon inde makko ganduɗa kayya ko deftere ene wayno ko gorko mo ganduɗa tigui jeynama e oɗon mouvement séparatiste mouvement des forces démocratiques de la Casamance Amadou Moussa ɓe garti tigui oɗon itinéraire de nafre ganduɗa tigui gorko mo ganduɗa tigui ndernoma langue el haali tigui ndeɗon haare Casamance kono kayya ko oɗum ko wiyete chef rebelle no haaliti heɓe garte losko yango holi kanko ɗum ko hello ɗiɗaɓo ha tataɓo ndeɗon jayde le soleil national jayde vox populi ko wi sappo e goho ɓen tigui fawnoɓe juuɗe présumé terroriste ganduɗa tigui faymaɓe juuɗe ko ɗon force spéciale ɗum ko manifestation walla mbiyanna gon seppo ganduɗa tigui aldano e Miroir manifestation 17 juin mo ganduɗa tigui Amadou Moussa kamɓe kala ɓe pawnoma hen juuɗe hen wayno noon ɓe payi koye oɗon parquet beele tigui holko jogori wonde oɗon sormaɓe ɓen tigui yinnoɓe wadde ganduɗa tigui ƴiƴam kame jeygol e nder lamargo ngo walla ɓen e nder leydi Sénégal kamɓe kala ganduɗa kayya il risque gros e wiide jaynen koɓe vox populi ɗum noon tigui woni ko tawte nder ndeɗon jayde e oɗo subaka aljuma jayde ma Jambal Diagne quotidien le quotidien ko noon tigui keɓogal législative kono koy ke alhaali oɗon élection législative e wiide ɓeɗon jeynen koɓe le quotidien Amadou Moussa ene wayno rejet du recours en annulation du parrainage wonno déposé oɗon rejet noon wonno ɗum déposé noon ko maître Abdoulaye Tinto to cour suprême ene wayno noon cour suprême waɗi ɗum rejeté ɓe mbi ko l'opposition perd la bataille suprême wiide jeynen koɓe Madiambal Diagne o ko décision mo gonda tigui pellital ngal o yaadani pellital ngal o yondani kanko maître Abdoulaye Tine woni sababu noon o ko commission de la CEDEAO waɗa saisir gam kay haale kaɗon haala ko yawi ko yacci alhaali tigui waɗa sanction faade leydi Sénégal e wiide makko kanko maître Abdoulaye Tine woni tawte ko nder hello jeynen jeeɗon jayde Madiambal Diagne kono wona ɗum ko e wiide jeynen koɓe le quotidien e yeewi askani ene waɗa dansé walla mbiyen koye gamiri woni kono kay on gouvernement woni koye golle tigui alhaali tigui Oumar Gueye jaabiɗo Ousmane Sonko hello jeyne ndeɗon jayne Madiambal Diagne jayde observateur ko noon tigui jayne koɓe futur média gati ko onon complot autorité de l'état commission de acte terroriste ene wayno noon ɓen kala yinnoɓe wadde jeygol e lamorgo ngo kono kay Mor Gueye natal makon tewiɗon alhaali tigui arrestation Ousseynou Seck ene tawi tigui nder ndeɗon jayne ɓe gatti e dernier révélation explosif ono force spéciale no waɗi oɗon bouclage dossier o hanki alkamisa ko nden tigui gasna ha laaɓi taw koye gayni ɗum ko oɗon sûreté urbain mo Dakar Amadou Moussa ɓe mbi ko ɓeɗon sappo e go faaɓe juuɗe ganduɗa kayya ma mbaɗi defere ñalawma hande o tigui ɗum woni tawte ko nder hello mabɓe jeegomo hello mabɓe jeeɗiɗi ko wona ɗum ko oɗon concert de casserole jenen koɓe Youssou Madjiguen garti hen ɓe mbi ko le concert de casserole e ko waɗi ganduɗa tigui e feeji ɗo e nder lamago Ousmane Sonko wi kono wawi wade kala ganduɗa tigui soɓe goppide ya taw ganduɗa kay ko kulol walla tawi ganduɗa ko ƴiƴam natti dogde dow dade mabɓe kono de ko kamɓe président Macky Sall ɗum woni ko tawte nder ndeɗon jayde lobs jayde olel jayde nde titre ɗiɗi les échos ko noon tigui no kewɗa winede nder olel pindi olel nder olel les échos arti koye oɗon vague d' attentat déjoué ɗum ko manifestation 17 juin e wayno ɓe wi e wiide ɓe ganduɗa ko oɗon feewi ñande ñalawma 16 ne tigui ko ganduɗa kay hol téléphone ngaji kewɗi appel aji kewɗi jaaɗi ɗo e nder lamorgo ngo kay ko planning jaajo Amadou Moussa ɓen tigui so anni mon yettinoma ko wottude jeygol kono kay ƴiƴam kewɗo maruf ɗo e nder leydi Sénégal kono de oɗon traque walla mbiyana ɓe dadeɓe leydi Sénégal keɓe tigui fartangue ganduɗa tigui falduya
jegani dum kono kayya ay ndiya dum e loskoji jaaji loskoji luggiɗi ngam kay fawde juuɗe ɓe ɗon kala ɓe mbi ko le groupe force spéciale et Black Panther on failli mettre Dakar à feu et à sang morgue non ko ancien militaire ancien sapeur-pompier spécialiste des explosifs ene wano ɗiɗon cocktail molotov et fumogène et gueɗe ka baɗe noon fof ko kanko waɗi ɗum coaché walla men ko kanko waɗi ɗum planifié oɗon DGE wonde conseil constitutionnel Antoine Diome Macky Sall député ji Benno Bokk Yakar ɓen tigui wonnoɓe ɓe mbanno ciblé yidde yande kono kaya galle Aliou Sall wona séminaire mo Guédiawaye Auchan wondude RTS et entreprise aji leydi France tawte ɗo nder leydi Sénégal kala Amadou Moussa ɓe jinno tigui ganda ko wottu ɗum jengol noɓe mbanno e lewru mars kono tigui wonno ɗum jinno wadde Macky Sall e alhaali ganda ko ɗon corniche ouest tawte e nder ganda tigui nde ɗon jayde kono kay ɓe garti no hande ni kamɓe jayne ko ɓe ko hello mabɓe nayabo jayde enquête nde ko loski enquête koye oɗon alhaali arti nguɗon jillu président Macky Sall to corniche ouest ɓe mbi ko opération charme à Dakar ene wayno yidde ganda kay ko ngarɗinde laamogo ngo yidde tigui ganda kay ko huɗuma mbadi hessiri mbadi yondi sanne Macky Sall Marchachir Khalifa e Barthélémy Diaz ɓeɗon kala ganda ko keɓani fattange wadde ko kanko président Macky Sall ƴetti oɗon projet d'aménagement et embellissement Dakar corniche ouest yidde tigui ngarɗin ɗum no handi ɗum wonko tawte nder nde ɗon jayde enquête kono de Ousmane Sonko ne jokkina haala e almaɓe tataɓo o wi ko maintien de la pression par Yewwi Askan Wi pas de répit pour le pouvoir ha joni te ɓe jatirta caggal on annimoɓe pini fala budde ɓe jettinuma wiide Ousmane Sonko jayde Las Quotidien ko natri dingara Las Quotidien natri dingara ko alhaali oɗon corniche ouest ɓe mbi ko Macky change le visage de la corniche ouest yidde tigui waylo ndiɗon mbaɗi oɗon corniche Amadou Moussa woni sababu ganda ko ngal ɗon natalla yewtide tigui e ɓeɗon ɓe ganda tigui tembotoɓe ɗeɗon gueɗe kono kay oɗon gorko mo wona tigui ko jagorɗo to makko ene takkimo e ngal ɗon natal woni Abdoulaye Seydou Sow mo Kaffrine Amadou Moussa ɓe mbi ko 17 milliards copareji men CFA woni ko watte débloqué gam kay oɗon projet wawa tigui yettade no hannirta ni wawa tigui yuɓɓinede oɗon corniche heɓe mbaɗi mum kono kay Dakar ɓeyɗo ngarɗude jayde libération no kewɗa wiide ni so wona révélation tan ko scandale wallahi ko scandale labɗo ceerɗe gaddi kono kayya oɗon alhaali bébé ayde Amadou Moussa ɓe mbima ko balɗe nayyi hande kulol e fayre ha joni holto ngel ɗon cuhlel tawte holto ngel woni kono kay ngoɗon losko ene jokki kono de ha joni ngel cuhlel jarawel hitande e ganduɗa tigui duuɓi jeegom ha joni tigui andaka to heedi saabu itano koye nder galle mabɓe to Pikine kono de ha joni losko ne jokki bébé ayde yiyaka alhaali noon oɗon alhaali noon yino hen ko gueɗel gotel oɗon vidéo surveillance mo banque takkinoɗo oɗon galle ni tigui guel oɗon debbo ene jogui ɓinguel kono de ha joni ganduɗa tigui ala to hoomi kono kay loskoɓe ene jokki oɗon alhaali ɓe ganduɗa ɓe garti e gueɗe banon noon kewino ɗo saabu tigui ganduɗa koye Allah waɗi nen suturu plus de peur que de mal Amadou Moussa alhaali guel ɗon cuulel biyeteguel caani he ganduɗa kay jarannoguel e duuɓi jafɗon e lebbi sappo e jeeɗiɗi ganduɗa tigui ittonoguel sappo e jeeɗiɗi avril to ganduɗa kay jamma laye e hitan 2017 tawtoya walla mbiyen yittiya to guehon kahon le 7 mai 2017 ɓe mbi ko wayi noon beele de bébé ayde ene wawi artude sain et sauve ɗum woni ko ñagui ɗum woni ko tawte nder ndeɗon jeyde libération ko noon Moussa jayde Stade Quotidien guddirten hono no kala subaka ko noon tigui stade wuddata damal no kewɗa wiide Amadou Moussa ene wayno tigui beele Paris Saint-Germain jogorani tigui wasde ɓen Sénégal naaɓe fettannoɓe toon e Idrissa Gana Gueye Abdou Diallo saabu oɗo saaha Abdou Diallo ganduɗa kay ko waɗama annoncé to Rennes club mo Edouard Mendy meeɗi fettude ene wayno de Abdou Diallo so renda tigui ma ummo oɗon ganduɗa kay ko club parisien ko wona ɗum ko Idrissa Gana Gueye kañumne Galatasaray waɗi mum koppareje maltiniɗe gam kay yaha toon Amadou Moussa el tactico no Macky Sall wimo Aliou Cissé natal makon tawi nder ndeɗon jeyde alhaali mondial 2022 oɗon liste de 26 jours mo FIFA tigui ɓayyini ganduɗa tigui hokkude opportunité ganduɗa ko coppal kamɓe kala wawde tigui nawde le maximum de jours ko wona ɗum ko kay natal makko ñacco kanko Chris jafaɗon kanko Sadio Mané défiji ganduɗa tigui eɓɓoje walla mbiyen holko ganduɗa kay ya jogori wadde to Bundesliga kono kay holko yiiɗi wadde toon 4 défis en Bavière e wiide ɓeɗon jeyne koɓi stade beele de Cristiano Ronaldo ma ya toon no wawa tigui fettide oɗon mo ganduɗa tigui Sadio Mané e wiide jeyne koɓi stade noon ɗum woni planning ɓeɗe ɓe ganduɗa ko Bayern Munich lomto Robert Lewandowski ko Cristiano Ronaldo e wideɓe ɗum woni tewte nder hello mabɓe jeetaɗo Amadou Moussa ɗum rendi woni ko sifa e kele gaɗen jeyde leydi Sénégal e oɗo subakal ko noon Moussa golle ma jooɗi peewi laaɓi labti e roɓindo jayndeji koɗi piniri hande e nder leydi men Sénégal no mbiruɗen nani joni joni o en jahat toon to Grand Théâtre e ñalawma hanki o kala nogasati lewru juin ina mawni e nder aduna o kala ñalawma teddiniraɗo woni hisniɓe manam ɓe joom galleji mumen kawre ladial
kono kadi e ɓen ɗon aliyetimeɓe e ɗum ɗon noon ñalawma o yuɓɓina koye gardugol Hammady Dieng joom rampo eɗen gandi ko gorko mbo kanele kanereji holno ɗum siforino ko adi keɗen kettomo ko ɗon tigui Amadou Moussa ñalawma o yuɓɓinama no hanniti ni e gardugol makko kanko Hammady Dieng e siftina joni ñalawma wona ko ganduɗa ko woni dosgal leydi Sénégal ko ñalawma ganduɗa waɗi noon ɗum initié ko o Edith Bongo mo ganduɗa tigui cuddiɗo o Oumar Bongo Ndimba kañum adduno nde ɗon e ɓoore wallude ɓe ganduɗa ko ɗiɗon bayiki e wallidde ɓeɗon ɓe ganduɗa ko wasiraɓe joom galleji mumen Amadou Moussa ko hunde social dilleren social ɗum saabi kanko ne o ƴetti ngal ɗon coppal kono ko wona ɗum ko en ji toon certaines autorités arɓe ganduɗa ko jaɓtade ngoɗon noddago makko kono rewɓe Dakaru kala en ganduɗa tigui gaari jaɓtade oɗon ñalawma grand théâtre o heewino no feewi kamɓe kala ɓe gaari jaɓtade en kono pongui jurminiɗo ummade makko kanko Hammady Dieng non caggal yettude Allah e julle nan Allah sallallahu taala alayhi wa sallam ñalawma o saabi ɗum tan ko fedde aduna nde wiyete Nations Unies nde guila 2011 e daragol debbo goto ne wiye Lucie Bongo to Gabon joom suudu Oumar Bongo wonno oɗon gandi Oumar Bongo ko julɗo o haɓa ha ganduɗa hoorema fedde aduna nde hawri e jaaɓi ñalawma 23 juin sappo e nogas e tati nduɗo lewru wiyeten juin so arti ñande foof nde arti yo anda yo yimɓe gandu ñalawma o ko aliyatimaɓe kañum e ganduɗa hoorema e rewɓe ɓe worɓe men canki ko ɓen jeeyi ñalawma o minen noon Allah walli min kawre ñalawma he saabu sa nani mboɗo wiya min kawre ñamla he emin mbawno wasde andude no yimɓe Sénégal neɓɓe gandirani emin mbawno wasde jogade softede haqqillagal komin mbaɗata ko min mbasa waɗde ɗum noon ko Allah hawrini min hen min emin jogui fedde nde noddi rewɓe ɓe ɓuuri en heewde ko aliyate ko rewɓe ɓe ganduɗa hoorema en jogui aliyatimaɓe kañumen koyemen ko veuve uji donc worɓe men koko jalti aduna ko ɓen balli min hamin kalani min ñalawma o min jeehi min bittoyi hamin gandi ko wone ñalawma o hamin gandi nafoore ñalawma o kadi min gandi hande nder Sénégal wiyeteɓe ko aliyatimaɓe ma wiyeteɓe ko ganduɗa hoorema worɓe men jalti aduna ɓe hol caɗele ɗeɓe jogui e leydi he walla gueɗe kewɗe baɗeteɗe ne wiye ɓe jogui hen gueɗal koto gueɗal ngal feeñani gueɗal ngal yaltani ɗum noon haramen ko yo Sénégal naji ɗo wawi wonde foof yo andu oɗo ñalawma no woodi te ñalawma o ko fedde aduna nde suuɓimo hokki ɗum ganduɗa hoorema ko aliyatimaɓe kañum rewɓe worɓe men maayi ngo goho ɗiɗaɓel ngel yoɓe gandu ganduɗa hoorema laamu ngu ko min ñaagui ɗum ko ha hande min ñaago ɗum yo ñalawma wontu ñalawma naaɗo e calendrier républicain taw ko so arti laamu ngu en daro hen no min dardini mala waɗa ko ɓuuri ɗum beele ganduɗa hoorema aliyatimaɓe e rewɓe hen ɓe ne jiiya koye mumen ko heddi ko hande il faut ko yimɓe jaggana ɓe joni noon goto foof ko saabu Allah e saabu ganduɗa hoorema kamɓene koɓe yimɓe koɓe Sénégal naɓe jeeya soɓe pirti soɓe mawni ɓe pirti ko Sénégal nafata ɗum noon goto foof yo wat hen junggo mum yo won bunogas yo won temedere won temedde yo won ujunere yo won million ha ganduɗa hoorema ndenden hunde ko moƴƴi payiɗen ko julɗo taske balleɓe beele yumiraɓe men daña layyeji kamɓene ko suwaɗe ganduɗa daña koɓe ɓorni ɗum fof ganduɗa hoorema pour wallude saabu eɓe kandi hen ko eɓe tampi yummiraɓe ɓe ngala babiraɓe mabɓe birnima ɗum noon balleɓe beele ganduɗa hoorema eɓe jejjiti ɗum e jejjitiɗen caɗele en paami Moussa ko ɗum wonno ko kewi toon hanki e alkamis o toon to Grand Théâtre micro ko an wonno caméra ko Thiadwalo en jettimo no feewi no mbiruɗen ni joni o paaɗen koye commentaire uji ɗi eɗen gandi hanki no mbaɗino namdal ko fate banggue beele mawɗo leydi ndi fotani haalde oɗo saaha mo gonɗen caggal nde hunde jiiɓi tade woni lundiɓe hewɓe e miijo mumen mbi wondene ko jiɗɗo wadde 3e mandat banɗen namdal ko fewde internet uji ɗi beele mawɗo leydi ndi fotani haalde Moussa ɓe jaabima tade woni ɗo jarten ɗo ene tolni e temedere e capanɗe 4 commentaire ɗum ɗon noon vraiment koko heewi no feewi jeeyi sababu noon en mbawa ƴettidde foof kono ma won ko ƴettuɗen hen kadi e morlal jiire sabu waktu woɗɗoyi gadortoɗen ko Sada Sy o wi ko adi kala ko salminde équipe Pindi TV kala e kuuɓal o holliti wonde keɗen jogui président mantiniɗo ɗo e Afrique e Sénégal kala ɗum noon yidde makko ko yo on ɗon wat manam on ne handi e 3e mandat ɗum woni yiyande makko kona ɗum Amadou Thimbo gorko mbo guijilon o haali hen ha yaaji o rokki argument ji makko eɗen namdomo tan so tawi koye goto e kawiraɓe maw leydi ndi mbaɗa andi woɗɗataɓe surtout o wi ko adi foof caɗele gondaɗe ɗe wona caɗele manam yimɓe koko mbaɗi interprété gueɗɗe tawi wona hono noon saabu no constitution o windiri ni ko yimɓe kalata ko c'est diamétralement opposé omo fammina o wi 3e mandat yiyande makko maw leydi ndi Macky Sall fotani hen haalde joni o saabu o wi so on haali ɗo heddi e mandat muɗum ɗimmo hitande fawde
hunde e gouvernement mudum ina wayno ma wodno gollorani no wi jomumen ne mbawi ligganade koye munen ɓe hen mbaɗa e posuji ɓe hen ko poɗodiral jogoro wonde hakkude mumen ha goto fof no wiye kañum jogoro wonde candidat coalition Benno Bokk Yakar ɗum ɗon noon o wiidi makko foti tan ko accede ha yetto e on ɗon tuma ɓe mbawa ƴewde holpoɗo lomtademo walla so tawi kanko maw leydi ndi o wawa hen haalde ɗum woni ko wi Amadou Thimbo ko haali ko ni heewi kono cuɓima hen tan tongude goɗɗo cuuɗiɗen konngudi ko Natiba o holliti wonde ko maw leydi ndi Macky Sall ina foti no wade kala wadde prononcé clairement woni haalde ha laaɓa ceer on ɗon troisiéme mandat ina wona emi waɗa walla watta Demba Kandji wi kañum sinno ko sago muɗum ko yomo leydi ndi wat troisiéme mandat par force ko noon o wi en tout cas ko konngudi makko deftuɗen ko wona ɗum mbiyeteɗo Woppa Guèye on ɗon wi kañum kam sinno ko sago muɗum ko yomo leydi ndi wat 3 4 jusqu'à 7 ko konngudi makko aussi Amadou Ly dendi meɗen wi ko en tant que Haalpulaar manam wonde mo ɓi pullo kanko o yiɗa maw leydi ndi waɗa manam o wawa dolde maw leydi ndi waɗa ko wiyete ko troisiéme mandat saabu omo foti hormade konngudi makko ɗofto ko haalno ko e guila 2012 wona ɗum ene wawi ko heeɓi Abdoulaye Wade ko e nden hitande ne wawi heɓtademo ɗum woni ko Amadou Ly wi Sadio Sow dendi meɗen kañum ne arti hen o adi foof ko yettude Pindi TV o wi komo kanko to banggue makko ene wayno ko maw leydi Macky Sall fotani wadde candidature muɗum troisiéme woni troisiéme mandat saabu so tawi ɗum ɗon woodi ko fitnaji ɓooli woni ko jibinta e nder leydi ndi ele Hassane Diallo koko jaabima kanko Sadio Sow on wi ko maw leydi ndi foti wadde ni ko ha tati nayyi jusqu'à sappo manam 10 mandat pour parce que Sénégal ina manam ina hatojini e maw leydi baɗno hono makko saabu ko gollowo Ousmane Sow kañum ne wi ko maw leydi ndi manam o wi ko yaawi pour o haala e candidature makko 2024 yidde wi tan omo foti dejjude ha oɗo saaha mbo kalten ɗum woni ko on ɗon arti hen Aliou Amadou Ndiaye on ɗon wi so tawi koto banggue muɗum maw leydi ndi fotani wadde troisiéme mandat tout court saabu so tawi o waɗi ɗum ko ɗum caɗele moɗon ɗum jibinta e nder leydi meɗen Sénégal onne kadi ko noon wi biyeteɗo Gaucher Thiaby bon elle o firti inde makko ɗo less ɗo mataw ko Adama Thiam noon o wi en tout cas ko Gaucher Thiaby o wi Adama Thiam toon to Athènes lamoro ko dowla Grèce o wi ko adi foof ko oɗo saaha maw leydi ndi fotani haalde hay hunde to banggue troisiéme mandat wiide ne waɗa walla waɗata ɗum ɗon woni ko wi kankone kona ɗum Daouda Diallo arti hen wi kañum ene waɗi réclamé manam ne eri maw leydi ndi yo wat troisiéme mandat saabu ko président mantiniɗo e nder leydi Sénégal biteɗo Abdoulaye Baldé on ɗon e kañum ne arti hen wi ko maw leydi ndi de fotani wadde troisiéme mandat saabu so waɗi troisiéme mandat ma jimin fitinaji leydi ndi jiiɓo heewa caɗele heewa iblis eno wiiri kanko Abdoulaye Baldé biteɗo Moaji Sidi Gayde on wi ko troisiéme mandat so tawi lawol ne hokki maw leydi ndi yo wat so tawi lawol hokkanimo noon yo accir noon ɗum woni ko wiiri kanko mo haaji on ɗon Atum si eɗen gandi ko Abou Sy doyen meɗen doyen Abou Sy pirɗo deftere Alqouranel Karim nde e ɗemgal Pulaar eɗen gandi ko neɗɗo battuɗo hakkille ko watte ko o wi so tawi Afrique walla leydi Sénégal ne wayno suɓorto neɗɗo ko golle golle ɗe ganduɗa ɗe ko golle karpat Macky Sall ina foti jokkude golle kono so tawi Afrique kañum suɓorto neɗɗo tan ko jippo ko muud jippa manam ko muud jippoɗa woni ñam jippoɗa won noon Macky Sall e gouvernement muɗum ñaami yoɓe jippo woɗɓe aussi kañumen mbawa e wayno oɗon saaha kañumen ha joni mudde eno wiiri kanko Abou Sy konngudi makko ne jaaji ko ɗin cuɓiɗen hen pour haalde kono ɗum mbiteɗo Amadou Djiggo on ɗon ko Samba Jengudi Ba ko ɗum woni inde makko toon dowlaji dentuɗi o sinno ko sago makko Macky Sall manam ko goto e nder Afrique kono kadi yo tinno o reena konngol makko nde wonno ko ndimagu manam ko ɗum rende konngol muɗum ne jeeya e ndimagu yidde wiide maw leydi ndi yo hormo ko haalno ko wonde e wawa wadde mandaji ɗiɗi e consécutif goɗɗo mo sikki ɗo poten uddirde ko biteɗo Aissata Djiggo debbo mbo Dimat wuro Elhadj Saren machallah o wi wonde ko adi fof ko salminde kanko noon o weltima ha woni gonga o wi noon ko maw leydi ndi kañum de oɗo saaha foti ko haalandeɓe kanko o anniyaki wadde manda tataɓijo saabu kala ko manam kala ƴettuno leydi ndi walla kala goɗɗo garɗo pour ƴettir leydi ndi jomum wawa jokkude seeɗa golle ɗe o fuɗɗinode kanko maw leydi ndi saabu maw leydi ndi ko gollotoɗo kadi gollima yimɓe pawi hen guita donc yo hannuɗo goɗɗo garowo aussi kañum ne wawa jokkude on tuma wi maw leydi ndi daña wune ko ɗiɗo commentaire uji keɓɗen hen ene wayno ƴettude bandiraɓe jaafo Moussa ene yoni kadi eɗen gandi ko joguiɗen koye waktuji hewani ɗum jeeyi sababu noon eɗen kanno ɗo
kono Moussa hadam tan artude namdal ngal ko hokkudema yiyande ma hayso 30 secondes e ko yewiti e commentaire yu bandiraɓe. Tout à fait Amadou Moussa en kolmima kamɓe kala jende maɓɓe en jonni ɗum no hannit ni e ɓe kolliti haɓe ndewni gueɗɗe no hannit ni wiide tan ganduɗa ko ɗeɗon namde fof président de la république no wayni jaba ɗum so tawi hokki fartaŋe walla mbiyen so hokki oɗon presse nationale presse sénégalaise opportunité joddade mum Amadou Moussa eɗen jiiya toutes les sorties wonata koye France 24 e ganduɗa koye RFI e pourquoi pas ɗeɗon namde no wawno labde ɓesgu Sénégal e so tawi ganduɗa koɓe joddima o joddima ganduɗa tigui e oɗon presse nationale leydi Sénégal gouvernement face à la presse woni président face à la presse no wawi wonde ganduɗa ko ɗeɗon namde kala ko humpunoɓe ɓesgu Sénégal ɓe dewna e jeynenkoɓe ko woni Amadou Moussa en jettin ɗum président wawa jattare hen tigui a jarama Moussa adi men ko altini namdal meɗen hande aljuma o mangal yaha e weekend o altini gartu en hen so Allah jaaɓi soit an walla Aissata Ndiaye walla enen e koye men ala no wayata donc namdal ngal woni Moussa yo bandiraɓe mbatta hakkille no moƴƴi ngol lawren kalani politique kalten koye gonka woni ndenka ɓesguli ɗi en jijandi libération arte majjal ngel ɗo cukalel hande ko tolni e balɗe Allah puɗɗi ni ha joni yitaka te honɗen gueɗe ne kewi nder leydi Sénégal ɗo e Dakar e guuri mawɗe e guuri tokos ɗe kala beele majjere walla mbiyen majje ɓeɗo sukaɓe ko weltidare jinnaɓeɓe walla ko ngakkere ndenka wonande laamu ngu ngal namdal kuccinɗen e bandiraɓeɓe holko foti wonde walla hol fotɓe jopere ɗeɗo majje beele ko jinnaɓeɓe walla ko laamu ngu ngal namdal woni namdal men ngal poɗɗen jaboyde altine so Allah jaaɓi bandiraɓe musidɓe tedduɓe Allah jarama on jarama Moussa yettama e Revue de jayndeji kono kadi e jillumara toon to Grand Théâtre e ko yewiti e ko mbaɗɗen ɗo e hande ko yo Allah hokki en wedde dow jaam ñalde dow jaam hirde dow jaam bon weekend on mbiyama ñalɗi moƴƴi malaɗi e foftere jaam yo Allah hokki en ñalde dow jaam wassalam.